assalamu aleykum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en gartiɗo ene émission meɗen gonka debbo e rende men sen mbi gonka debbo e rendo men koko kalten ñande foof ko tan ma haalde debbo kalda e gorko ma haalde suka kalda e mawɗo kala ko woni e nder galleji meɗen ɗi ko ɗum ɗon woni ko jewteten hande noon en dañciɗo ene invité meɗen hono Demba Ali Coulibaly o arino ɗo ene ko ɓooyani ko kono bandiraɓeɓe kadi koko namdetimo mbi won noon haala makko ne waɗi fayida yo ar kadi o yewtana bandiraɓeɓe Demba Ali a salminama. Binta mi salminima kadi eɗen jetta Allah e nelaɗo mum eɗen jetta nene baba eɗen jetta kadi sababu sabu sababu jonde men ɗo ko Binta Tall eyyi ɗum noon waɗi ruttade en ɗo artude hande jonde yewtidde e makko eyyi ɗum noon mi salminima Binta mi salmini ɗum camaranoɓe aɗon gandi oɗon kuccitamin golle mon ne moƴƴi machallah kadi mi salmini ɓiɓɓe walinkoɓe ne potiri toɓe goni foof wonɓe extérieur wonɓe wuuro fof nene ndaara haqqillaji mabɓe nani hen kadi ko télé jeeɓeteɗe aduna he ɗum noon mi salminiɓe haade mi artude kadi e jewte he mamin gartu kadi présentude holminen e hol yeeɓoɓe min ɗum mi beltima hen no fewi Binta mi salminima mbiɗa heeɗoma ha ɓooya eyyi Demba Ali a salmitama a wiyama bisimilla ma a ari e galle ma ari kadi ɗo gowɗa arde so ɗum ɓenni eɗen calmina bani men debbo hono Houleye Sall debbo mo Hamaraɓe walla mbiyen debbo mo Thiamɓe Houleye a salminama a juurama. eyyi Seydi Tall a salmitama a juurama a weltanama kadi a ñaganama Allah moƴƴere en jetti Allah en juule nulaɗo men Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam kadi en joguima beelama weltade no fewi garal men ɗo Ippide TV saabu Binta machallah an jeeyi sababu o adi hen ɗo hande Ippide TV jewren hande yewtere men gonka debbo e nder galle ɗum noon ko rogere mawde nde gasata ñande foof fonde haalede eyyi ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe foof en calmini bandiraɗo gorko tedduɗo Demba Ali en calmini kadi dendagal wonɓe golleɗe foof calminama juurama weltanama a salmitama Seydi Sall ɗo calminɗa Hamaraɓe naaɓe ɗo ɗon calminten Dunga Bosse naaɓe Mbolel naaɓe Boki Diawe naaɓe ɗon jeeyeten ha Guijilon Wuro Tanam calminen bandiraɓe foof en calmini bandiraɓe Guijilon naaɓe foof en mbi ɗumen hande yewtere nde ko kamɓe jeeyi saabu min somi wi Guijilon tan mbiyen ko Billa Hama Djibirama Djibore Samba Soyata Baɓe Ceerno on calminama on juurama ɗum noon Demba Ali ko leltata joni garten e yewtere meɗen hande yewtere meɗen noon jewteten koye worɓe hande noon Demba ɓoldu ndu ma yane mon no fewi no fewi no fewi saabu ɓoldu ɗo min gandi ndi yanata koye dow keeceji moɗon mi anda soɗon jaɓa walla son jaɓata jaɓa saabu debbo ne yurmini debbo ala doole itte galle jinnaɗo muɗum adde e galle ma dokkeɗa mbiyeɗa ko ɗiye muɗum tan namdeɗa wonko yooɗi hen jibinanma jogonoma sukaɓe ma nehanma ha mawna ala ko wiyete tan so wona joom galle wari debbo muɗum est ce que ɗum ne foti wonde. Binta Allah jarama mataw a addi ɓoldu ndu ɗo fawoya men kono ne wawi taw ɓoldu ndu wordata enen ɗiɗi foof sabu ko adi fof dewgal jeeɗin ko confiance dewgal ko confiance so tawi confiance ala hakkude ma e debbo ko julɗo ɗon foof ne ɗaminino kadi ko heewi dewle hande ko yiɓɓe debbo hokki hoore mum taw jinnaɓe kokkani sabu so tawi woni no dewle ɗen poti yarude ni mi sikkiran wara hoore jillata hen holko tahi mbiɗa dewgal ko confiance e dewgal ko confiance par ce que saɗa resa debbo yataɗo yiɗi debbo o debbo o yinma saabu sa yiiɗa neɗɗo jurum wonta hakkude moɗon sa yiiɗa neɗɗo nafoore wawa wonde hakkude moɗon sa yiiɗa neɗɗo sa yirimo gueɗel gotel action goto gueɗel guel wawi wardema guel donc noon so tawi neɗɗo gillima woni e debbo o mais ko sen ƴeewi dewle hannde mi ara mi naata ɗo e galle tan mi yiya dewel mbiɗa yiiɗi ene yiiɗimi min jaltiɗo saa fof mi itta 1000 francs waɗa ɗum ɗo min jaaɗɗa wona dewle wona dewle dewgal il faut a andanmo kokketeɗa o kokketeɗa ko aɗa anda an holmo hokka o pourtant hannde noon yimɓe mbiyata dewle hannde ko ma jiɗɗodira e neɗɗo toi et moi woni dewgal
hande so jinnaɗo ma itti gorko wina rokkuma mbiɗa ka yiiɗa ko an ƴamanto hoorema ɗum waɗi war hooreji kewɗi ene jalta hande par ce que so tawi tan an ko an e gorko ƴamodiri hunde foof nani hen saabu haalo pulaar ne wiye mo yiyana ko hulantaki ha huule sar weltana e dewle hande ɗe de Binta ndeɗo rogere de konde lowata nde nde lowata nden fof ko nde diggataɗe saabu hande aɗa andi dewle hande ɗe e ponno wonde kono no mamiraɓe men mbaɗanno kono hande en mbaɗani ɗum hande a fottaɗe debbo tan mbiya mboɗo yiɗi walla debbo fotta e gorko wiya mboɗo yiɗi a anda lasli mum a anda ɗo immi a anda ɗo fayi a anda haydara a anda ko poɗɗo resdema a anda fota resdema a anda one wawi jogadema a anda o wawi jogadema an kay ko an wi tan komo yinma tan annabi mboɗo yiɗi tan hankantini on jaadi wona jaadon ha nder noon donc a famde gorko probléme yalta hen walla an gorko donc a famde debbo probléme yalta hen ɗum foof noon waɗi ɗum hande ko accuɗen hande aada men ko ɗum ko fot debbo walla ko fot jinnaɓe mum fo debbo nen hen ko fo debbo sabu so haaɗino less koyɗe jinnaɓe makko ɗum foof wonatano hen sabu so wiyanoma yo jooɗoɗo o jooɗima so gorko kala gorko gorɗo moƴƴo so ari tan wiyata debbo nen walla gorko nen kono noon hande ko kamɓe hande ƴetti hande paɗe mabɓe ɓorni ɓe mbi haɓe ƴeewoya hande no ɓe jiiɗi hande noon sa wi hande aɗa ƴeewoya ma mo jiɗɗa ma hawre mo yiɗama wiya ene yinma sabu yidde hande yidde ne heewi yidde ne heewi kono yidde wonde yidde moƴƴere nde nden ala sukaɓe joni mbiyata ko so ƴamini koye mumen ɗum woni yidde moƴƴere nde so tawi ko jinnaɗo ma ƴaman ma wiye an ka seer a anda haydara aɗa ƴamane wadde Binta ala hay fof ko yalti ala hay ko fof ko feewi ñande foof aɗa nana wari ñande foof aɗa nana seeri hande ko diwɓe hande ɓuuri hewde sah hande e resaɓe surtout hande e war hooreji ɗi kalda e joom suudu ma piya ɗum juwa ɗum laaɓi walla kirsa ɗum walla mbaɗa ɗum balfete aɗa andi wadde yidde ala ɗon eyyi saabu oɗo wiya debbo makko o wimo yo sermo hokkam dande o fellimo o timmini dande timmini kay ɗum kay timminide de ɗum kay dewi timmude awde ko ñaguimo ko dande eyyi o waɗe makko balfete eyyi wadde dande nde o tottimude ɗum ko lawol wona e lawol saɗa wiyani noon saɗa wi ko yares saɗa wawi jogoɗa sa wawa ceerta dewgal ene dagui cergal ene dagui kono mi yiiɗa hunde tan il faut que mi yiiɗa goɗɗo hutorta mi hutorta goɗɗo hutorta ɗum so ɓooyi mbiyen ha sidagal nan hen ɗum waɗi wuuro meɗen ngo pende mor no foti attirede ɗo par ce que yimɓe kaali mbiya ken julɓe pourtant makka hay goto ɓurani ɗumen wonde julɓe makka sa wari a warete sa wujji junggo ma taƴe pourquoi enen mbiɗen ken julɓe en mbawa wadde ɗum hande neɗɗo so wari no warama o hande no felliri oɗo ni kanko ne so darnoma o fellama watte fetir o felle goɗɗo fellatade hay goto fellata nden nden ma bar war hoore ma immoye nder leydi he ene hawnide dembale wi ko ma immoye nder leydi he hokkam dande han pella sinno ko an wonno no mbatta so kam dande fella mi wonde ko makkata debbo dani tan min debbo mi serta ɗum ko tawi ko tagui miɗa andi kay par ce que min to kumami debbo ɗo koko yetti kam saabu min debbo kumamo sa yimi sifa woni jiɗɗirmo mi anda wawa haalde ko an ƴamanimo hoorema min ƴamani hooram neɗɗo sa yiyama ko jiɗɗirɗa Binta aɓe jiɗɗirmomi ko jondama ko walla jodi ala sifa ko jiɗɗirɗamo aɗa manque yiddemo saabu neɗɗo sa yiyama ko jiɗɗirɗa o il faut ganda neɗɗo o a ronkat sifade hol sifa jiɗɗirɗamo kala ko miijiɗa ɓuuri ɗon par ce que dewgal jiiɗa ko gurdam ma ko gurdam aduna e lakara ndeka noon so tawi aɗa resa debbo suɓo debbo ganduɗa o ko debbo ma mawɓe mbiyata lahal yiiti mbeɗu mum ay dewle kewɗe nan ɗo koɗo iblise wata hoore yaltan hen par ce que guila ɗo ɓe haade mabɓe humaneɗo e ɓama habde guila e nder ƴammaɓe e ɓama habde saabi haaɓe ƴamaɗo ma guila naatani so naati mbar hoore nen ɗon jombani ala neɗɗo ne wawi filendirde no pilta par ce que nden so tawi a yi ƴamaɗo ma sornoto
a sa yiide ɗum ha hurto a yiyande on haɓata e mum mais joni mi aran mi hiiranma kiiranami jaaden sotti jahenɗa patenɗa aɗa joni wonde eɗen gurɗo ha yitere ma yana e goɗɗo camara man nana yitere ma yana e makko mbiɗa daara ko dardo toon ɓerdam heewi tak te mi waɗa mi fala ganta tan mi yiya a faltito dande ɗum addata worɓe rewɓe katta e worɓe mum par ce que ɓe katani e worɓe mabɓe ala dembal on katani rewɓe mon ala katta e worɓe mon gorko resatama ko jogui par ce que wiya ko gorko ma so tawi hokkima ko heewi ko famɗo fof jogo suto hamdino hen mais hande hewɓe kamdinaki e ɗum ana jami ko dembali wi ko rewɓe woni ɓe kattani worɓe mumen kaɗani kono noon kam warde hoore nde kam diwi ɓe mbima kam barɗo hoore diwi sari diwi kam ɓurti ko kalton wara warto ko ɗum so waɗama ɗo e Sénégal gasan ɗum nattinta ɗum de ha so waɗi gasa so gasiri paɗa wallay sa wari a warama wona waɗanoma Mauritanie minen sa warino a warete sa wujji jungma taƴe mbiɗe Mauritanie fof nene heeɗo danam aduna heeɗo Mauritanie ko président adi wujjide jangga wiya joni mum taƴo itta itti marchandise makko mum on wujja faade leydi mabɓe ɓe tawi ɗum mbiya hol guiɗɗo mbiya ko haydalla ɓe nanga baga ɗum ɗo ɗum na extra après joni kanko joni ɗum iwi président kay yiyatake jungo mum ne taƴa ɗum itti donc noon ɗum ɗon iwat tan ko gueɗel gotel hen binta onon rewɓe ɓe gandeɓe kumanto ɗon gande kumanto ɗon kadi onon rewɓe ɓe ndenteɗe yaaduji won nokkuji holli nokkuji ay jeta hande nana rewɓe hewɓe mbarama e motoji mbarama e nder otoji mbarama e nder laabi mais debbo il faut ganda to jahata ganda to jooɗoɗa ganda mo kaldata ganda to kaɗata joni so neɗɗo rewe ma terbalgal yiiɗi wardema a anda hande aɗa wawi jolde e oto taw neɗɗo en yiima welanima rewoye ma pour warde aɗan ko waɗi ko neɗɗo saɗa ummo aɗa yaaha yata waɗande ko jahata ko yata waɗde to paaɗa to meɗen gandi won certain won heure uji wonto jahata ɗi heure uji ala droit yaade ni kala ko hemmani heeɓi hoore ma kono rewɓe teeɗo kulani ɗum haydara jamma janggata haaɓe kula yaade ñalawma ne wonta nangi ko taɓe kersa nadde ala teero e fof hande kay ala partout ɗum noon kono kam debbo ma mo ndesɗa mais hankkadi ko sérieux ko dewgal woni hakkude moon hakkam danam tan firil tal Allah andi hay ko wawi wonde ɗon ko fof kam yidde ala ɗon yidde ala ɗon jurum ala ɗon kadi o hawri koye gorko ko ɓaleji reedu kadi hay so wona fetel o ni hen sahaji jiya neɗɗo sudda debbo muɗum balɗe ɗiɗi wiye fiiɗum jambere heeli hoore muɗum waɗi ene heewi dal ene heewi e société o hande mi anda soit jomum wondata e haqqille muɗum walla taw ko jinnaɓe muɗum cuuɗi jomum tawne hanga seeɗa junnaɓe muɗum cuuɗa dokka ɗum debbo issa ɗum ko lawol war hoore mo jeeta ɗo eno ko heewi hen ɗum ne jeeya hen ko lawol ɗum wona lawol holko woni lawol ɗum wona e lawol saabu hande mbiye ko mbiɗen ko tan warde hoore mum ko wara waɗe tan ɗum tan sari o fof no artude ɗum ene woodi kam marko yimɓe tan cellinode ɗum eyi heddo noon ko wiyete mi wari ko mi wadde kaari mi wari ɗum ɗum teyaɗen hende wona tan wiide tan komi sellani en walla ɗum ɗo ala teyaɗen en hen saabu sa teyama a ƴettata ko mbaddata ko mofta ɗum e nder ɓandu ma ha jettoɗa neɗɗo o mbara ɗum sinno a sellani a waɗatano ɗum mais an tan sa wari koreji ma mbiyata ka sellani ko ɗum toon noon bono fuutama tawa ndax wursoki mi anda ko toon bono iwr ɗum hande ɓe ko gañat hande ko sohe walla ɓe gañat hande ko wara ɓe gandi o wartaki kono ɓe gañat hande ko jooɗo e kaso he a tan hono ɓe gañat o jooɗo e kaso he ɓe jaltiri ɓe mbiya o sellani so wiyama o sellani noon o yilane kayiɗo o windane o sellani beele o acca o wawa continude haajuji makko ono wadde so yi goɗɗo warat wallahi il faut que ɗen mbanno nde wari nde tan kanko o felle ɗon tan o ware so fella so hirseno waɗa fof kanko yo maayi tan ɓe jaara tawno ɗum hande gasi hande leydi men ɓooyi an Dembaali nane wonko kalɗa mbiɗa sa yiiɗi debbo wonko negata e muɗum ko wona warde ɗum kono ça veut dire ko o desto debbo muɗum wari ɗum o yiiɗa debbo makko o yiiɗa ko tawi mbiɗa o yiiɗa tagi mbimo o yiiɗa sabu debbo hokkam danam tan pellamo ma he eyi haqqilantagal ala hen
wona seydani naati ɗon seyɗani naata tan ko joom ko neɗɗo iblis matana seeɗa ko neɗɗo woni seyɗani ayi eɗen kaala seyɗani walla ɗum iblis ko neɗɗo seyɗani ko neɗɗo woni seyɗani sabu neɗɗo jootoɗo sa jooɗima e galle ma a walde debbo ma sa fini wonko poɗɗa calculde ko wona yiide holko yahata ko an poɗɗa calculde kay holno gurdam mon holno gurdoton holko ñamoton holko dañoton walla holko mbawaton ha gurno ɓesgu mon walla ala ɓesgu ha holno mbawaton ha daño ɓesgu ƴeewa ko rone mon ko ummo e mon par ce que debbo so tawi o jibinani o ɓeydani lesdi ko barɗo leñol o usta o ɓeydani leñol haydara par ce que debbo ɓesnude ko on woni leñol debbo mo a ɓesnani ala leñol mais ɗum kadi départ ko sens Allah hokkata Allah hokkata kono noon ɗum woni noon encore ko wonko poɗɗa miijade ko wona tan huccitde debbo ma e kamɓe gandi ko woni nder enen gandi kam hokkam danam tan fetel ko woni nder ne heewi kono fota addude fetel o mi hokkani so ko haqqille ma gonduɗa mi yaha ko mbiɗa jogui liggal mi dawat mi accima ɗo ne wawi sa arti tawde mi fitina walla taw on ko jinnoɗa a heɓani mi ƴeewa maîtrise ko jiɗɗa ko mala daña ɗum ko ɗum waɗi noon neɗɗo so tawi aɗa resa hayno waɗi woni rewɓe kadi ɓe nguli ɓe ngala jaam no feewi fuudata ko ɓe waɓɓe worɓe jeygue par ce que gorko dawata ko jippo ha tawa wonko foti welde ɗum ɗon faami a jaɓɓata ko gorko ma a fewnata ɗum nokku mum kala hunde fof ko hayso ko wiyete ko ya ɓinguel ma hunde fof ɗumen kono ɗum fof kadi fotani addude warhore kono so tawi hakkude mi jimmi wiide ko confiance yidde woni ɗon gorko ma sa darimo aɗa andi ko yiiɗi kanko so darimo andi ko yiiɗi Houleye anani ko Demba Ali wi on ko ko noon desirta ɗon aɗon desire noon de sa desiraka noon a haalan no desirteɗa desire noon saabu o wi kanko hande debbo o resa fota sohlude hunde wiye ya bamma ni naggam ya yumma ya adduna e bamma ya taw baba kañum adduma fota wonde saabu an debbo an babiraɗo an yeehi addoyi yummiraɗo a yeehi addi ɗum a waɗi ɗum e nder galle ma jiɗɗa hande kala ko cohluɗa hande kala ko an gorko ko cohluɗa yo debbo ma waɗen ɗum foti wonde kono wona kay an ko gorko bamum adduma e dow kala ko bamum sohli wiye ɓinguel muɗum en tant que bamum yi ɓinguel nguel kay yiima ko an foti waɗande ɗum e tene debbo kadi fota jooɗa tan ha wiya gorko wiya waɗana hunde ɗum so waɗi tan andu hankantene joomum koko wayli goɗɗum da walla taw yidde muɗum kadi koko yalti hen walla kadi gamel kadi nan ɗon debbo noon ko ami ko fof o fota hande amande joom galle ma ko gamɗa a fota amande joom galle ma saabu joom galle ma fonna kala to jiiɗa foti yiide softede ma kala to gonɗa foti yiide hande ko darle maɗa tan nder wonɗa ɗum heddo noon aɗa wawi amande worɓe kono joom galle ma fota amande kono noon won hen worɓe noon kadi gartende won hen worɓe kadi enen gamda debbo de en gamda debbo holno ɓe gamiranta debbo kay aɗon gamirta debbo saabu hande debbo o fini suba tottam gorko ni sah so woni woneno worɓe pora wiide tottam kono woni hen noon paɗa ko mbiya tottam a fini suba tottam dépense tottani e accuɗo ko suwaɓe ñaaƴ no ndemi ala fo ni poni hokkira jaaha arati bangol aɗa yaa to jahata banggue goɗɗo ɗo ka dépisoyto toon woni ka dépisoyto toon ka ñamowo e lawol ngara jaaha cooda ñamele aɗa ñama aɗa yara e dow aɗa acci debbo ma e ɓesgu ma ene jooɗi ñamani yarani joni sa tottani debbo maɗa ko foti ñamde walla ko foti ñaminde ɓesgu ma kañum holto dañata wala mbiɗa wadde ko yo ande hoore mum walle ko yo ɗumin yo ya fewjanoya hoore muɗum won fewjanoyde hoore mum so woni ko julɗo ene huuli Allah yaha liggoyo daña adda ñammina suha mu ñamminorma so woni noon holno way seeɗani natte muɗum yaha waɗoya balle ma bo so waɗi balle ma bo no fewani an gorko no garta heddo aɗa duka aɗa feeha aɗa wiya a mi tawatama e galle aɗa yaha jamma aɗa yaha ñalawma taw yaadu ndu noon ko an gorko saabi ɗum sa timminino gueɗe ma foof debbo yahata saabu debbo wiya ko debbo galle yo jooɗo so ala so ala yaada e beelama yaada e beelama onon ko hen saji neɗɗo wi ala nit jonni jogui aɗa jogui kay aɗa yaa ala kala mo ala o tares ala neɗɗo kayne jogo ne wawi sa ala ko desata ɓe jaɓata ɗum kay neɗɗo resente taw ala sa yonti rese ala resente joni en gartan presque ko war hoore o
war hoore kam min mbiɗa feli laamuji ɗi no pelida laamuji no peli laamuji par ce que ɗum heewe diwañi hannde par ce que yimɓe yo jaa tuggita gila weeti subaka ha subaka 7 heures ha 7 heures ka même porte heure neɗɗo welani yaha a fottata e laamu a fottata e dara aɗa yiɗo neɗɗo wujje to fiyede ɗumine taw hay laamu a yiyata kadi laamu ñawore maɓɓe ɓe mbaɗa ñaa par ce que surtout ma ay joni ay wiya rewɓe a suusa par ce que hannde womo debbo kaltare lallala yakorto ka suusa fiidu ɗum par ce que sa fii ɗum tan jonjol laamu udduma tawani ga debbo ko toñƴoma woni heewɓe ne gaddi ɗum adde kiritini ha mbara yimɓe mbiya suusi par ce que joni kanko seeram konnguɗo nene heen comme joni debbo a wiyata yakorto ka suusa fiidu ɗum jon hawre gorko neɓɗo waramo tan ɓe pofta kono kam kanko foftande ala foftade wona sikata ko fofti sa wari a foftade par ce que ma naata prison e ko woni e prison ko haade prison ni ko janggoto faamay kadi to hakkude makko e Allah kadi non mais gorko jasdo kam ɓurani gorko barowo debbo muɗum mais min mbiyamni gorko jasdo ɓurani ni ceerowo debbo mum min ko ɗon ni gati a toddu debbo wima ya seeɗa ma seeɗa ala wona ɗum ko tay min ka debbo mbiyata worema humani wasa humandema kono somi humi kay ceergal ala ɗon ala dembali min ko min mbi min kam mi seerta debbo hay so debbo ma wi ya seeɗa min ha so wi o seera o fii kam ela guilli mbiɗa muñanko a jaɓani seeɗa ala mi jaɓani annobi debbo ma o de wona kanko tan min ka somi si debbo tan mi seerta ɗum par ce que debbo sa yi tan aɗa seera debbo sa seeri a seeran goɗɗo ne par ce que debbo o seertaki so wi a seermo tan wonko mbaɗɗa o welanimo sa waɗi ko welimo tan o hayta par ce que en kummantamo nde onon joddi oɗon kalde mo yiiɗi aɗa yiiɗi joni on jeehi ha ɓooyi hankkadi on joddi mo jeehi ha ɓooyi an ka dokkaɗo walla ko an humani hoorema min o min ñaaki kono wona jinnama ma mbi jofnuma ala ɓe jofnanima ko min jofni hooram yaade e welede maɓɓe min jofni hooram yaade e welede maɓɓe an sa wiya seeɗa kalam ɗum ɗo kadi ko ene famɗi gandu ɗum kalam ɗum ɗo min jaɓ mi haalnani ene mi haalnani babam ko bamum joom suuram direct kalami mamiraɓe mi jiiɗi e baba kañum direct kalami ni komin galle goto ni tan weeli ɗum kono noon banggue war hoore to toon kam min mbiɗa feli gorko barowo debbo mum kadi mbiɗa feli laamu wara neɗɗo wara joni joni en jii warɓe safti lebbi tati lebbi nayyi tan jalta jaaha mais ɗum ɗo alay saago wara hoore heewa ɗum ɗo ko laamuji ɗi mbatta tan haqqille ndeɓe mbaɗata yimɓeɓe par ce que laamu waɗi ɗum ko neɗɗo laamu ko neɗɗo par ce que sa yi neɗɗo wiyama laamima ko ha wawa waddema loi muɗum mais kono ɗo ko heewi koko woppa ay neɗɗo guykaji ɓe taaƴe ɓe piye ɓe mbaare ɗum hannde heewi leydi he donc ɗum ɗo il faut laamu ngu watta hen haqqille so mbattani haqqille ne ɗum ustata koye meɗen ustata koye men donc mbiɗa wasi o wonɓe tan ɓe tinnoto kamɓe worɓe maɓɓe ɗum dal woni solution o so neɗɗo wari tan yo ware ko ɗum nde foftete so waɗama goho waɗama ɗiɗi joni jeeya wayra par ce que ana haalda hen neɗɗo la ilallah doga yaha suuda ya laaɓe adda e seyɗade no wayi heewde doole ni jomum fina subaka fiima laaɓi an maaya kañum wonta soke balɗe ɗiɗi yaltine kono so waɗama sa wari annene a yaltinama a warama neɗɗo sene wara ma wat hésité no feewi ɗum ɓuuri par ce que so wona min sa wari ɓiyam sa yalti tan somi wimi ko mbarowo mi ala ɗum ɗoni a wari ɓiyam tan gañanta sa yalti somi law tan warata ɗum kay mbiyat tampito ɗum woto laamu sikkunima barɗo ne daɗa ala min mbiɗa feewi ɗum kay sa warini so neɗɗo wari yalti omo yaha haaju makko waranaɓe ngala mete wonko ɓe mettinani amin darma tan joni a wari ɓiyam kecca tan aɗa yalti a yarama ko laamu accima ala minne kam mi natoyat so wayi noon tan kono déjà ko yimɓeɓe kulata hay laamu mbiya déjà gaccire ko hoddiro Allah hoddira holto woni ɗo hoddira tan seeram tan nanga balpeya e muɗum ɗum hasko kangaɗo no wona kaaɗi miijeteɗi par ce que neɗɗo ganta no Wule wi ni neɗɗo joni hunde ko wiyete hoddiro ko surprise ari a heftoma walla ɗo joni garten tan ni neɗɗo perguira hunde arta hakkude mum mbaddon kono mbiɗa ken wadduɓe mbiɗa waɗi maala beele mbiɗa sooma ɓerdam mi ƴetta mi mofta walla mbiɗa fadi ha leloɗa on ko parɗo on hoddiro ala hen on ko teyɗo
walla konko heftoto neɗɗo enen mbiya neɗɗo heftima ɗum ɗo debbo o heftimomo ala oɗo kay debbo o watta ɗum koko heftima mais ko mbaɗɗu ɗum programme aɗa waɗi programme ɗo ha kiiɗo walla ɗo ha janggo ɗo hoddiro ala ɗon ko teyani ma gon ɗon donc ɗum fof yimɓe mbatten haqqillaji par ce que ne woodi won waɗa hoore waɗi askita ne woodi won hoore ko teyade kono kam mi ronki andude holno neɗɗo jimirta debbo mum resi tan waɗe mum kural yoma walla waɗe mum leɓi won bannoɗo ɗum Fouta woni kurtinnoɗo debbo muɗum même pas une semaine o wari debbo mais finalement ɓe mbi ko sellani joni holton yimɓe payi ko rafi o heewe Sénégal joni de par ce que yimɓe ɓe neno daaren kamɓe daaro onon wonɓe caggal leydi daaro yimɓe ɗum ɗo ko débat hannde ari ko wara hoore par ce que worɓe nene mbara rewɓe mumen onon il faut gaddon hen balle moɗon onon wonɓe caggal leydi daaro yimɓe il faut gaddon hen balle par ce que hannde debbo nanta tan wari gorko wari debbo mum walla debbo jolnaɗo o moto warama hirsama debbo ɗum ɗon ko sago yimɓe gone ɗum ɗon ye gonɗe koye wallodirde holno ɗum nattirta holno ɗum irta soit mbaɗa ko laamu ngu tan wawi nattinde ɗum walla hol miijo wongo yimɓe jogui wawi nattinde ɗum donc alay saago ɗum ɗon ko yimɓe fof ballodirde ko laamu tan wawi nattinde ɗum laamu wawi ƴeftude décision muɗum koye enen fof ken julɓe mbiyeɗen kat enen fof ken julɓe ɗo hay goto ɓuurani wonɗo goɗɗo julɗo so neɗɗo wari yo ware sa wi noon wiye joom auto ji ɓe hen sahaji mbaɗa accident ɓe mbiye ɓe tinani kono warde ko warde han kono wiye ɓe ala so waɗama pendamor ma wonɓe ganduɗa wareteɓe taw gonani e sagoji mumen neɗɗo kay sa wari han koye sago ma wona sago mum koye warata ko noon oton yaha mbiya aɗa dubla ɗum e dow taw lawol moƴƴani dubla ɗum jaaha joni oto yana mbiya ko hoddiro taw ko an intention ma o rew caggal oto jettoyɗon e dow batta ɗum kono mbiya aɗa dubla oto yana mbiya ko hoddiro tinare oto sot e kono noon ayi seeram ne muusi ono rewɓe gacce wiide seeram par ce que ayi dewgal humetede aduna fof ne welti kono ƴeew Allah ala ko dillintamo so wonani en cergal mais kadi sa wawa yaadude e neɗɗo a andi ɗo fayi ɗo moƴƴani hay jomum seerma ɓuuri kono aɗa wawi wadde a debbo aɗa waɗa ko mbatta ha gorko seerma tawa huccirani wi seeram ay sa wi seeram ma woɓɓe ceertama mais te ɓeydonoma kono an mofte ɓerde ma wonko mbatta e gorko somo yeyma so ɓoytana o opere holno mbatta ha gorko seerma ɓe andi kay haal par ce que won mbiɗa andi kay gorko kay sa huccirema ko yidde makko ne ma a wi seeram kanko miijoto wonko jiɗɗa yaade yato ala ko jiiɗa ko ɓuurimo bon aɗa o woppatama hay ko keɓanne makko o nattano koñ ma ɓeydo lebtitema woni woɓɓe noon mbaɗata mais gorko sa resimo oɗon gondi wonno gussortoɗa e makko kala kaɗa adda aɗa ɓawli ko aɗa hokkama kay kono yewtere ala hen aɗa joddanama an jewtitta mi arti a ɓalli aɗa waɗa fodde ma kam o addi poti ndema hokkikami yeeri mais hokkanimi a yewtanimi kala ko mbiɗa heɓema hay belemma ala hen hay belemma hasmi takkima sara ma hay ko mbiɗa heɓma ko ka dumtiɗo e darta so ɓoyi ɓerdam ustotema par ce que wonko mbattaɗo ustomi mbiɗa yiya hankkadi a yewtata kam a watta kono somi nelima aɗa yaaha mais to jahata ɗo a haalta yam wonno mbattaɗo usto aɗa waɗi hen so ɓoyi tan mi hoorema ustotema somi ustini so ɓoyi ma wot ko pergodirde tan mi woppuma taw wona seeram an joni mo seeram o holko bonnantuma Allah yiɗama wona mbi ko hay kanko ɗum tan a dillinta Allah to jooɗiɗo ceergal ene mbiɗa mi seerin dillinama iyan kay wadde seeram o woppu ɗum an ko dembali haali ko mbiɗa hen annene haɗa moosa jaleede ma no ndiwɗaɗi ko raabiya seere de ko mbimi hen so on wi seeram namdo dalil so wi seeram namdo dalil kanko mo andi dalil kanko pelliɗo omo andi dalil o anda min kam mi andana ɗum dalil par ce que wonno mi seerata kono kanko mo andi dalil joni kanko wi seeram o fellima o namdaki dalil ara kanko mo andi ko fellimo kanko mo andi ko dalil joni kay ene kay ɗon ha debbo wawa darade wiya ko ɗum ɗo wi kam walla ko ɗum ɗo waɗi kam enen ɗon kam kadi kamɓe konngurɗi tan yimɓe mbiya o wi ko seeram o fellima kono ɓe ganda ko woni nder kono comme bal kam yahata mere ala kono kam dembalo kadi bal wonto fotani yaade bal kam ni bal andano tan koye wonto fotani yaade bal waɗana ko neɗɗo de wona ɓeɗe ikkirene ɓe wona ɓeɗe mbarndira bal waɗana ndiwrude waɗana ko neɗɗo kono paɗa ha guerre saɗa waɗa yaccu ha guerre
bal waɗana ko raddo daddu yo ko on waɗana gorko kam wona timmuɗo o wona juulɗo goo baro hoore hankkadi a wona timmude juulɗo o wona juulɗo kadi o wona neɗɗo jurmotoɗo o wona neɗɗo timmuɗo par ce que hayso wona banggue debbo ma ni huccide neɗɗo mbadda e makko tan joofama fete walla ƴetta laaɓi aɗa farne makko hankkadi dal a natti neɗɗo l'islam a natti wonde hankkadi a natti neɗɗo aduna e laakara par ce que neɗɗo kam wonko yooɗi parna jagga laaɓi ma walla fetenma parna wona neɗɗo eyyi dewgal yimɓeɓe mbattu haqqillaji yoɓe teddin rewɓe mabɓe yoɓe teddin dewle mabɓe par ce que dewgal foti ko jaggede no hannirta ni eyyi so jagguirama hanniri tan ƴeewa tan ko ɓiɓɓe ko yaltata hen ko kala no dewgal teddiri no moƴƴiri no yooɗiri ko noon ɓiɗɗo moƴƴo yaltirta hen kono balkay ɓiɓɓe moƴƴo yaltata e Houleye Sall yewtere meɗen heddi aɗa wawi haalde konngol ma cakkitigol mbaynoroɗa bandiraɓe ɓeyda dande ma nde sa yaltiɗo aɗa fuso wuro ngo ɓeydu dande ma nde yewtere meɗen haaɗi ɗo en e balkam holɗo yooɗi kam mo wona dal e innamade en jini hay on tem ene woodi gorko debbo jofninoɗo joom galle mum bal joom galle o ruuɗi ɗum darude ne woodi joni balo no gorko o noon heɓiri wi balo woofi kam kono ma woɗɗo yenoy ha woodi ɗo yenoy ɓe jibini afo mabɓe yeehi ha mawni ha ene naata han kadi suudu ɗon fella gandi wadde balo ruuɗa ha joni yeni wadde eɗen mbiya tan debbo e gorko kala gawo hen yo aw hen ko moƴƴi en tant que kamɓe mbadda e suudu ɗiɗo so mbaddama e suudu tan goto foof muñanat goɗɗo on saabu suudu wiyata ene faaɗi suudu yajani ene faaɗi anani so ɗiɗo mbaddama hen goto foof yañat ɓerde muɗum goɗɗo wawa nadde hen eyi wona noon muñal wona ballodiral jomumen mbawa dañde hen barke jiilogo hen kono so goto foof fanni ɓerde muɗum tan kamɓe ɗiɗo gonde suudu te musidɗo so ari hen fe ɓennan ɗum noon heɗen ñaago heɗen mbasiyo bandiraɓe debbo hen e gorko hen dewgal wona faaro dewgal wona fiyami fiima dewgal wona waɗanmi wattuma dewgal ko confiance ko Allah yamiri ko Allah yiɗi dewgal so weeli tan Allah e hoore mum ene welto ɗum noon yimɓeɓe noon ɓuri ko tinnade hen eyi wona tan to debbo ari fof mi dañi gorko wona to gorko ari fof mi dañi debbo soɓe dañodiri noɓe mbawi wondiri fof yoɓe gondir eyyi waynoro bandiraɓe ɗum noon bandiraɓe on calminama on juurama bartana yewtere men ari ha ɗo en calmini fof noon en juurima so haala ka waɗi perguette en ñaguem yaafre ko feewi hen fof ɗum e kor Allah ndeɓe timmani men nder Houleye Sall en calmini yiɓe bintata kalko mbawi wonde Dembali waynoro bandiraɓe bandiraɓe yewtere nde nde ari ha ɗo eɗen jetti Allah saabu en puɗɗori bisimillahi gayni alhamdulillahi kala ko jiiɗa haalde jofde ha muñinede ha jofno koye haalde ha jofno koye muñinede Allah muñini en ha en gayni émission meɗen ko onon camarade min calmini on par ce que gueɗe moon ene moƴƴi ene labti eyyi kadi golle moon ne jooɗi mi salmini dendalngal ɓiɗɗo walinki kala to woni to daratami eto darani foof mi salmini ɗum woni dental jibinande waali walla min mbiya pewnen waali men ɗum ko hankkadi ɓiɓɓe waali fof naati hen to ɓe goni fof hamin daaraɓe hamin jeeɓaɓe e golle mabɓe moƴƴe dariɗe saabu min ko waali jang tan jibinani mawnumi kadi to ɓe goni ɗo kamɓe fof eɓene kucciti hen ɗum noon jibinande waali onon fof mi salmini on min daari jaam on wonɓe ladde wonɓe wuuro fof mi salmini ɓesgam ko woni wuuro e ko woni ladde fof mi salmini ɗum Abouba on ko sehlam minen gonde suudu wimo Seydi Ba ko cukalel moƴƴel laaɓa juuɗe ɗum noon mi salminimo Seydi Ba kadi ɗum noon Binta Tall yewtere nde ari ha ɗo mi weltanima Allah mi weltanimama ɗum noon kadi ha saaha goɗɗo kadi sen dañi jottoɗen ɗo Allah jarama Demba Ali Coulibaly en calmini kadi Houleye Sall en beltinima kadi renndo ngo fof en calmini kadi hono kawmen Abou Diop en calmini hono kawmen Hamma Thiam Tata Leyla en calmini caméraman uji meɗen ɓe coofani ɓe kala ko yooɗi ɗo ko kañum en calmini kadi hono maquilleuse meɗen Ngoye Wade en calmini bandiraɓe fof garten ɗo kadi émission meɗen gonka debbo e rendo men